Ardiiɗo lesdi Naajeeriya Bola Ahmad Tinubu tiggi komitiiwa ngam fintinki jahargal faggudu be jaynitaare haa lesdi ndin andiranga Presidential Economic Coordinating Council. Hawtaade be umruki komiti man wurtina dabareji kanduɗi ngam wurtingo lesdi ndin nder saɗirmaaji ɗi ndi yiidata jotta. Komiti man ɗo mari wakili'en ko hawti wakkere ngomnati be wakkere filooɓe kastaɓe haa lesdi ndin. Nder maɓɓe woodi Alhaji Aliko Dangote jawmu kompaniwa Dangote, be ardiiɗo bankiwa UBA Mustatoni Elumelu, be jawmu kompaniwa Financial Derivatives Mr. Bismarck Rewane. The President has just inaugurated the Presidential Economic Coordination Council. Yaake o wolwananno jayndiyanke'en haa faada lesdi Naajeeriya ɓaawo tigguki komiti man. Ministaajo hakkilanki ceede lesdi Naajeeriya Mustawale Edu wi komiti man tokkan waɗugo jonde kala lewru fuu nden andina Tinubu ko dawri. Mustawale Edu andini dow haa yaake jonde man Tinubu we'itani ɓe taskara maako ka o taskiti ngam fintingo shaanu faggudu be jaynitaare haa lesdi ndin ka lebbi jeego andiraka Accelerated Stability, Stabilization and Advancement Plan. Non bo taskara man annini hoosugo jaaburɗe ngam tabitingo lesdi ndin wurtini e tirgel nebbam petur jam barel miliyan 2 kala nyalaade fuu ngam sorrugo haa luuɓe duniya. And the sum of that very important exercise is that a 2 trillion naira package involving ngam tabitingo taskara man heɓi nasaraku bana no handi. Gomnati moggal lesdi man wurtinani taskara man ceede naira trillion 2. ceede ɗen bo majjinte hedi wallitiggo haa ɓamtuki bakkeje feere-feere. Naira biliyon 375 majjinte wakkere wallitiggo shaanu njamu be jaynitaare. Naira biliyon 500 majjinte hedi wakkere wallitiggo shaanu ndemri be feesinango ummatore nyamdu. Haa fahin naira biliyon 500 majjinte ngam wallitiggo wakkere kuɓɓirɗum be yite lantarki. Haa yaake naira biliyon 175 majjinte haa wallitiggo waɗoɓe kuuɗe sana'aaji haa lesdi ndin be jaari. O ɓesdi wi'ugo gomnati hutiniran be taskara mai haa lornugo hakkilo ko handi wakkere ndemri ngam feesingo nyamdu. With the private sector working with the federal government under President Tinubu, that things will begin to improve. Kanko ma yaake o wolwanno Mustatoni Elumelu mani Tinubu be tiggugo komiti man. Haa o tabitini filooɓe ballitan hokkugo komiti man shawaraji be dabareji kanduɗi ngam waddango ummatore hoyende be jaynitaare. More prosperous and better country.